شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم بندراب جولبي، السلام عليكم بندراب إسلاميين كوبي. إن شيرانو يتودي الله، إن جتي الله، إن شيرانو يجول دنا على محمد بن عبد الله، إن جولي كدي إن على محمد بن عبد الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله إن شيرانو يسال من دي جول حاجوني كدي دنا من الجول دنداغار جول لو mo Allah ñaawani mo ganduɗa omo jeeyaɓe Allah ñaawani huccidde nde ɗo windande hettoyade nde ɗo windande kayɗo ɓe goni e dow leydi Allah. en mbi assalamu aleyna wa ala ibadillahi salihin. en mbi kisal Allah e jurum Allah e moƴƴereji Allah e barke Allah e ndenka Allah e teddungal Allah yowan e men, yowan kadi e dendagal julɓe ɗo ɓe goni fof e dow leydi Allah he. en ceerano e ñagade du'a, ha joni eɗen ñaago du'a faade dendagal musidɓe julɓe. eɗen mbiya rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. eɗen ñaago Allah nde Allah yafoto en pergitte men, eɗen ñaagoto Allah nde Allah yafoto fergitere kala julɗo gurɗo hen noon e mayɗo. eɗen ñaago Allah nde Allah waɗata peewal e ɓerɗe men faade dendagal julɓe. eɗen ñaago Allah kadi ende Allah waɗanta ɗum kala julɗo goɗɗo. inchallah hoore windande men hande ene wona ɗo windande men hanno ɗo o e aljuma jawtuɗo. kongol Allahu tabaraka wa taala to fatih: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. to fatiha to Allah janginta en wiide, to Allah janginta en yamirde, to Allah janginta en andinde, to Allah janginta en tindinde, to Allah janginta en ñagade Allah ende Allah waɗata en e sirata almustaqima, laawol poccigol ngol. Allah ne jangina en toon, ne tindina en toon, ene hirjina en toon, ene wi en toon yo en gonnan wiyoɓe ihdina sirata almustaqima, wonde kanko Allah ihdina yo fewnu en a sorada e laawol mustaqima poccigol ngol, ngol ganduɗa sirata alladina, ay sirata mansubun bi nasi il khafidi kasiraɗi hono laawol alladina ɓen yimɓe an'amta alayhim, ɓe nemninɗa e muɗumen, ɓe mbaɗɗa nema e muɗumen. mbaɗɗa ɓe ko annabaɓe e ko nelaɓe, mbaɗɗa ɓe ko gonɗinɓe gonɗingol timmugol, mbaɗɗa ɓe ɗo ko sahudinɓe, mbaɗɗa ɓe ɗo ko moƴƴuɓe. laawol mbaɗɗa ɓengol amin ñaguimami nenne nde mbatta minen ngol ɗon laawol. nema ardaki, nema ɓurani e caggal nde neɗɗo o waɗa neɗɗo, o timmi neɗɗago, o waɗa jooma haqqille, o timmi haqqille, o wurde e kellifo e makko. nema fotani e Allah wadde e makko gonɗinde Allah, Allah wadde e makko jabde Allah, Allah wadde e makko hulde Allah, Allah wadde e makko rewde Allah. dendagal maqamaji keɓaɗi to Allah fof, dendagal maqamaji keɓaɗi to Allah fof, maqamaji moƴƴereji, maqamaji teddugal, maqamaji barkeji, maqamaji ɓural, maqamaji waliyagal, maqamaji sahabagal, e maqamaji nelal, e maqamaji annabagal. kanji fof jibiniɗi
ko gonɗinde Allah ko gonɗinde Allah woni ko woni laawol ko ɗum woni ko woni laawol koye ɗum neɗɗo o rewi ha jibinanimo wonde moƴƴoɗo Allah ha jibinanimo wonoyde cahudinɗo ha jibinanimo wonoyde gonɗinɗo pantuɗo e nder gogantago ko fonno ko gonɗinde ɗum jibinanimo wonoyde sahaba nelaɗo Allah ɗum jibinanimo wonde annabi ɗum jibinanimo wonde nelaɗo ngol ɗon laawol noon ihdina suraɗa eɗen ñaago Allah yo Allah fewnino ngol ɗon laawol ngol ganduɗa ko ngol ɗon laawol tan neɗɗo o wawi rewde yettoyo Allah ngol ɗon laawol tan neɗɗo o wawi rewde yettoyo Allah joom ngol ɗon laawol o Muhammadou Rasulullah ceedateɗo sedde e Allah o on tan woni mo neɗɗo o wawi dartidade yiyoya Allah to Allah yowte to eɗen ñaago Allah daiman yo Allah heddu en yo Allah ɗaccu en yo Allah wurnu en yo Allah waɗen e ngol ɗon laawol ngol ɗon laawol noon al islamu ko jebbilade e Allah jebbilade e Allah jebbilade ɗo Allah tabidde e gonɗinde Allah e gonɗinande Allah ko Allah yamri ko ya gonɗin an tumina billah ɗum kono gonɗinta Allah wa malaikatihi gonɗina malaikaji wa kutubihi gonɗina defte wa rasulihi gonɗina nelaɓe wa bil yawmil akhiri gonɗina ñalawma ummital wa tuminu bil qadri gonɗina hoddiro Allah khayrihi wa sharrihi ko weli hen e ko metti hen fof gonɗina sa gonɗini ɗeɗo gueɗe ɗe Allah wi ya gonɗiɗin e mum on saaha tabitina e ñimnude njuulu tabitina e ñimnude korka tabitina e ñimnude asakal tabitina e ñimnude hajju e gurdam ma lawol gotol ɗeɗo gueɗe nayyi caggal jabde Allah e jabdude Allah ɗeɗo gueɗe ɗe o limtanma ɗeɗo gueɗe nayyi hay hen goto a ɗaccata so wona ko Allah e zaki ɗaccinma a ɗaccata njuulu so wona Allah ɗaccinma a ɗaccata korka so wona Allah ɗaccinma a ɗaccata asakal so wona Allah ɗaccinma a ɗaccata hajju so wona Allah ɗaccinma walakin falyalami l insan almumin anna jamia ma yabudu labiduna ila llah bada shahadataini alsalatu azam wa aqrabu labdi ila rabbihi caggal ɗum noon yo neɗɗo o andu yo gonɗinɗo Allah o andu yo neɗɗo gonɗinɗo Allah o andu kala ko rewoɓe Allah ene ndewra Allah caggal nde ɓe ceedi Allah ɓe ceeddi Allah e nelaɓe Allah ko njuulu ko wiyete ko njuulu ɗum ɓuri mawnude ɗum ɓuri yawde ɓallinde jiyaɗo Allah o jomum kala ko rewoɓe Allah newnuno Allah kala ko jiɗɗo rewde Allah rewrata Allah caggal nde o seedi Allah e nelaɗo ala hen kam ko foti njuulu mawnude ala hen ko foti njuulu mawnude ala hen ko nande njuulu ɓurde wawde ɓallinde jiyaɗo Allah o Allah te Allah ene wi wama taqarraba ilayya abdi bi afdala mimma aftaradtuhu ilayhi Allah wi jiyaɓe Allah yo gandu Allah wi julɓe yo gandu ala kam ko ɓuri wawde ɓallinde jiyaɗo Allah o Allah ha fote farillaji Allah farle maɗi ala ko ɓuri wawde ɓallinde jiyaɗo Allah o Allah ha foti e ko Allah farle mako caggal seedade Allah innenaɗo Allah ha foti njuulu walla foti e korka walla foti asagal walla foti hajju kono noon caggal e neɗɗo seedi Allah innenaɗo Allah ko njuulu kadi ɓuri wawde ɓallinde mo joomiko njuulu ɓuri wawde ɓallinde mo joomiko njuulu ɓuri wawde fewnudemo e tabidde e surata al mustaqim e tabidde e lawol poccugol he njuulu ɓuri wawde haɗandemo e heedandemo e kala ko ene ittamo e surata al mustaqim njuulu ɓuri wawde heedandemo ɓuri wawde wonandemo defendre e kala ko ene riwamo
kala ko ene yittamo e nder sirata al mustaqim juulo ɓuri wawde ɗum allah wi inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zicrullah akbar allah wi ay juulu ko hunde haɗore juulowo o ko harmi daiman ko hunde ɓurde wawde hadde juulowo daiman ko harmi ko hunde ɓurde wawde hadde juulowo ko aña juulu ko dewa allah ngal ganduɗa ɓurgal wawde hadde baɗowo ngal ko harmi ɓurgal wawde hadde baɗowo ngal ko aña laha shurutun wa arkanun wa sunanun wa mandubun e kadi juulɗo daiman yo won ganduɗo wonde juulu ko dewra allah joyingal sarɗiyeedi dewra allah jogingal condition ngaji dewra allah jogingal farillaji caggal nde juulu woni farilla e hoore mum ha gasi angal jogui farillaji e nder maggal angal jogui sarɗiyeji e nder maggal angal jogui sunnaji e nder maggal angal jogui jiɗaɗi e nder maggal juulu ene jogui sarɗiyeji so tawi sarɗiyeji ɗi mbasama e ponnoɗo addude ɗi on saaha ngu waase hayso ngu tottama wona ko ngu wasangu banggue sharia ko ngu wasangu timmal ko ngu wasangu fayida ko ngu wasangu moƴƴere ko ngu wasangu jaɓede to allah alay saago sarɗiyeji maggu ngara e on mo ganduɗa ene jojjidi e addude sarɗiyeji maggu alay saago farillaji maggu ngara alay saago sunnaji maggu ngara alay saago jiɗaɗi maggu ngara so tawi ponnoɗo addude sarɗeji o addani sarɗiyeji wona ko ngu wasangu so tawi o wasi addu farillaji wona ko ngu wasangu so tawi ngu wasi sunnaji ɗi ɓurani tati ngu jaɓe so tawi ɓuri ɗum ngu wase so tawi ngu wasama ngu wasi ardude jiɗa e jiɗadi maggu ɗum hatta ngu jaɓede kono ngu wona usingu qima inchallah sanufassiruha is qala awalu ma yuhasibu yawm alqiyama as-salah inchallah so allah haji ma en jah ko heddi ko e ɗiɗo dumunnaji ma en jaa e faccirde ngu ma en jaa e jangtade sarɗiyeji maggu beela ande ma en jaa e jangtade farillaji ɗi ma en jaa e jangtade sunnaji ɗi ma en jaa e jangtade jiɗaji ɗi beela kala hen dosgal ande maqama mum inchallah ma en jaa e ɗum saabi annabi o wiide allah wi yo wi en ar wande ko jiyaɗo allah ene hasbore janggo e yeeso allah ko nguɗo juulu so ngu moƴƴi ngu selli amalama daɗi wadde so ngu wasi moƴƴude so ngu wasi sellude so ngu wasi ardude a heddima ñawore allah eɗen ñaago allah nde allah waɗata hen allazina ɓen yimɓe yastamiuna alqawla hetoroɓe haala kalawo so kettima ha gasi fa yattabiuna ahsanahu ndewa ko moƴƴi ko allah wi ulaika allazina hadahumullah ko ɓen ɗon woni ɓe peewal allah woni e muɗumen wa ulaika ulal bab ɓen ɗon goni joguiɓe haqqillaji ɗi allah dañamen ko yinno ko eɗen ñaago allah yo allah waɗen ɓen allahumma salli ala rasulillah